weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to la polpolol dande mayo ngor rewayi wargo mayila gambi ba fata dingiraya falle mamma sina nyoro ko waktu yoni haynder galle Ceerno Alpha Djibrilu Kanto ndulmaji dembe ko tari duma kabruji mene dem ngala pular ko ni hen sifori hore juleydi Sénégal jamma asedo yaltini batake muduma farude bibbe leydi Sénégal kala hakko buri en tenturi noga sidi ndido hen leruma wat jonde mawde no fewi taw ko hakkude makko e sukabe jonde kaldigal kame habade jonde wasam gollago to leydi Mauritanie bindita gola fuddima hanki yaro fuddima hande yarobe dubi capande jeedide joyi hay dubi capande jeegoma caggal de safrobe ngayni fesade to leydi Mali jango wadi tonto sego sanga 10h subaka hande o ko ninke goto wasen fital no ko biredo tumani teskama wadi bonibe hewbe nganyima hena to leydi Gambi kodinene Abouba jabboto dena kene foto wonde yimbe yonbe no fewi kanyimena teba tonto leydi Gambi to kadi ko wibe jogitibe jaseje kam en wondi e labe to Guinée Alpha Condé caggal balde seede nde yaltini batake mudum hollirde wonande leydi Sénégal yinno yide ko Guinée ene hubba windi batake faade horeji leydi Sénégal ngam duwanademo manditare jam leydi cehila gala to Côte d'Ivoire fedde Ramadana mahi nokku jabbotodo wayebe kene foto wonde capande jeedidi e joyi million woni ko wada hena kabruji mena dem ngala pular ma en jaton to Burkina Faso Niger fiande musne wande ton jamma hankyo konin kode nayo basena pitali men ton to Liberia ha to Ghana kame Irsia ha ton to Maroc kame Chad ha ton to Jordanie kame Bangladesh musibe teddi woto godde joni nyodena ayo mi dani bela yilna magala ayo mi jokkay bela ayo bela ayo mi dani bela Docteur Djibiso safiyanke wittiyanke moccomiraɗo rokki sellinde o saha mo gondena Docteur Djibiso ene jogui bela mawɗo habrude dendagal bandiraɓe Mauritaniaɓe kala oɗo hen ñalawma hande omo tawe to cuuɗi meɗen Makama to cuuɗi meɗen Makama taw koye galle Abdoul Zakaria woni ɗon jaati makko biyeɗo Moussa Coumba waɗɗani jeere mawde nde Makama naɓe on dañi koɗo tedduɗo Docteur Djibiso safriyenke ngala ñabbuji baɗino kiis sibrom nonne kadi prostate hémorroïde ha fatema erni diabète ko nonne kadi gonduɗo asma ɗo juddumingo koyɗe musoje koye musoje keceje musoje gonduɗo e rewam ɗeɗo gueɗe kala Docteur Djibiso ene humpiti Docteur Djibiso ne safra on joguiɗo caɗele gorago ko nonne kadi joguiɗo caɗele ɓesgu ɗum ɗo kala Docteur Djibiso ene noddi sa yiɗi hebde en ko laaɓi mbatta ko 00 221 77 244 92 81 numéro makko WhatsApp ene yaha walla mbaɗa 00 221 77 924 16 81 walla mbaɗa 00 221 77 972 56 17 ɗiɗo numéro ji kala no jaha hakkunde Wourossogui Dakar ha fayenma toon to Makama Docteur Djibiso ene jogui beelama wiide almumum kala oɗo saaha o usti kala piriji ɗi o rokkiranno ngam barke lewru korka Docteur Djibiso no wiya en bandiraɓe Ramadan Moubarak Ceerno Djibisi gandol nasarari kumpitiɗo ƴewgal bettuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi Ceerno Djibisi dendino daniyal kame ɓalayal joom leɗɗe joom bindol ha tenti noon on joguiɗo caɗele ɓesgu walla caɗele gorago walla humre walla ni jiɗɗo longal ko fate dañol
ceerno jibisi en jogii leɗɗe aɗa cafa sappo e jeenayi rafi woni hen kadi ene safa ha sappo e tati rafi ceerno jibisi ko laaɓaɗo listihar so tawi a noddimo so tawi ko whatsapp walla appel normal sa ɗacci indema inde nenema kame adresse ma kala ma heɓen ko laaɓi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie laamorgo leydi Mauritanie to wiyete Nouakchott legal bittengal annetet ko ɗon tawete ceerno jibisi laaɓɗo reedu ballowo so wona noon on jogii ɗi rafiji ɗiɗi rafi hoore walla ni jawowo ko wiyete barogallo sa yiɗi hedde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko leydi Mali ha toon to Nioro base makko ne toon woni toon ko biyeteɗo Samba Sy mbatta ko 00223 90 22 94 71 mbadden dando faade ceerno jibisi kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde joyi setto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba ɓatake iwde e suudu meɗen SAS gardegol Alhaji Abdourahmani Ka omo andina dendagal Mauritanie naɓe kala yiɗɓe suudu meɗen jamma e ñalawma jappiɓe noppine ketto suudu men SAS ɓoyata ma on dokkirane e tongode ɓen joɗontoɓe suudu men SAS toon to leydi Mauritanie beele kadi kala e mon jiɗɗo hebde action mum walla jiɗɗo sodde action mum tawne wawa jokkodirde e ɓeena caggal ɗum kabruji men e ɗemgal pulaar kabruji weltare ɓiɓɓe fulɓe caggal altina hande ma kabruji men mbattu arde ɗo yontere tawa tan hiiri seeɗa ene gasa ariya hedde caggal futuro seeɗa ɗum noon ko caɗele ko fati e banggue yajede ɗum noon wonna tan ko hedde tan kene foto wonde yontere caggal muɗum gueɗe ɗe kala ma gartoy ha e waktu takkusana muɗum kabruji men ɗemgal pulaar no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal kala subaka so huccidde ɓesguji leydi Sénégal andinaɓe oɗo hen mboros to yarata ujunere e temedde nayo e nogas e goo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen mboros ko capanɗe jeegomo e jeenayo nogas e jeenayo ɓen ko memodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñawa capanɗe nayo neɗɗo ko raɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumen capanɗe jeetato e tato keeɓi cellal mumen kene fotto wonde nogas e jeetato ɗo saaha koma ballita e fofando so en garte hoorejo leydi Sénégal jamma aseɗo huccidde ɓesguji Sénégal naɓe kala e yaltinde konngudi mum fanude ɓiɓɓe leydi Sénégal kala caggal nde o fuɗɗi salminde e duwade e duwanade e yettude ɓesguji Sénégal naɓe kala ko jiwrademo e hokkudemo yiyande timmude no feewi ko fate banggue oɗo sa sukaɓe leydi Sénégal gam rokkudeɓe ko fate banggue oɗo hen feeta woni manditare leydi Sénégal kono kadi ko caggal nde o duwani wonande ɓen Issa Iyankoɓe wonɓe hande e foftorde mumen woni julde mumen ko fate banggue julde Pâques woni altina hande o caggal nde hoorejo leydi Sénégal duwaniɓe caggal o yetti o jaari wonande khalifaɓe diine kame aada kala kame ɓesguji leydi Sénégal kala ko wona ɗum ko o jaari no feewi ɓen safroɓe taweteɓe leydi Sénégal caggal darde mabɓe fayodinde no feewi ko fate banggue haɓadeɓe ɗiɗo hen ñabbuji daaboji taweteɗe e nder windere nde ha tente leydi Sénégal caggal o holliti oɗo hen fete hikka Sénégal dañi duuɓi capanɗe jeegom e goho rokka ɗum ko sukaɓe
nde tawno ko sukaɓe goni lomto janggo sukaɓe so tawi tan garɗi leydi gardata ko wona ɗum ko wa arti e sembolinde e yettude koninkoɓe leydi Sénégal ha tenti ɓen koninkoɓe taweteɓe keeri leydi Sénégal nde tawno so tawi a hirtima a lelima a ɗanima ha hari won kedanɗoma e bowal ene renanma keerima gila won taccude ɓen kadi ko fotɓe jarede ko fotɓe yettede tene kadi ko fotɓe wallitede e wiide hoorejo leydi Sénégal ko wona ɗum ko kanko hoorejo leydi Sénégal ko holliri neɗɗo wawa wurde ɗo ndiyam ala ɗum jeeyi sababu ma wat isin tatabo toon to Kerma Mo Sara taw kadi on isin fuɗɗoto ko ɗo tan e lebbi seeɗa garoji beele kadi Sénégal ha tenti e Dakar kam e Thiès kala wawa dañde ndiyam timmuɗam hono no nder leydi ndi ni kala ummori ni oɗo saaha mo goɗen ko fate banggue golle ngam haɓade ɗom ka e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko kanko hoorejo leydi ndi o holliti oɗo saaha mawo ƴettu peeje kala ñande nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru avril mawo joddo yoga e sukaɓe iwoɓe e nder 14 région ngaji leydi Sénégal kala moni kala daña ko wawi haalde heeɗe kanko ne wa haala ko yiiɗi haalde ko ɗum noon ko yidde umminde sukaɓe iwde jonde faade e golle caggal nde teska sukaɓe hewɓe oɗo saaha ko jooɗiɓe gona golliɓe ko wona ɗum ko kanko hoorejo leydi Sénégal o holliti ma yaltin 450 milliards ko préje franc CFA ɗo e duuɓi paaɗi kono hen 150 millions koye nder ndeɗo hen hittande oɗo saaha ngam wallide sukaɓe ko fati e banggue golle guilay booli ha e laaɓal ha e heblo ha e gueɗe kewɗe kala ko wona ɗum ko kanko hoorejo leydi Sénégal o holliti mawo yalti mawo ƴettu kene fota wonde ujunnaje jeeyo taw ko jangguinowo wawa kadi ƴellidde jangde leydi Sénégal caggal teskede yoga e nokkuji ene ngakki ko fati e banggue taw ene fati e banggue ɓen jangguinoɓe to Touba taw kadi ganduɗa ko conseil walla mbiyen ni jagorɗo conseil biteɗo Cheikh Abdoulahat Mbacké gaynde Fatima holliti e hello mum kontal mum holliti e konte mum wonande hoorejo leydi Sénégal ne tijja to Touba ɗum noon ko ñande 1 lewru fanduɗo taw ko jillu cehilagal kam e golle kam e faggudu kala ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en gatte ɓattake taw ko giwɗe gouvernement mo États-Unis de Amérique taw sakti ɗum ko koolaɗo kuɓala galle danejo mo États-Unis Amérique caggal noon de Sénégal manditi duuɓi mum 60 ɓe kolliti aɓe jaade leydi Sénégal aɓe ɗoftodira e leydi Sénégal kono kadi nde Sénégal wattata haqqille mum ko fate banggue haqqe neɗɗo e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko fate banggue jeygu kame golle kala ma États-Unis de Amérique jokku ballodiral mum e leydi Sénégal to Sénégal keddoɗa joni gartaten koye fate banggue awoɓe e kala saaha majjoɓe maje kaɗɗe leydi Sénégal ɗum noon ko toon to Thiaroye sur Mer kene fota wonde balɗe tati ɓen awoɓe walla balɗe 4 ɓen awoɓe jafuɗon awoɓe tato majjunoɓe ɓe jiitama jamma hanki o ɓe jiita ko toon to Palmarin ene tawe e nder Sine Saloum aɓe guuri aɓe celli accident walla mbiyen toon to Kaolack ko gorko goto jarawo e duuɓi jaranoɗo e duuɓi 50 jana to auberge goto taw kadi wayadano toon koye sehil makko debbo caggal noon ene gasa taw ko yata yimɓe nawnoɓe toon ko hay wonde kala gorko tawa toon sanga 12h30 ne yalti aduna taw kadi alda e comci ne jogui tan sarbitel tukusela kanko debbo noon o waɗe ladde haɗo o suwata o yiitede sen diwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie oɗo saaha teskama rafi biyeteɗo coronavirus ene ɓuuri stellade ene ɓuuri yattude caggal no fewi nder leydi Mauritanie ɗum noon ko caggal kikiɗe hanki o nde ƴeewa ɓen joguiɓe ñaw coronavirus tawa ko 10 jogui nogas en jeeɗiɗo keeɓi cellal mumen 31 oɗo saaha ne goni e traitement mumen ha timma 15 neɗɗo ene peññini kene fota wonde 31 ene gone traitement mumen kene fota wonde 15 ene tampi 16 oɗo saaha ne kolliri semtu mumen no fotiri kala altina hande o binditagola duuɓi 75 wonande ɓen mawɓe jogorɓe vaccinede caggal nde safroɓe gayni vaccinade 60 duuɓi ɓen noon ko ɓen wonduɓe ñabbuji chronique ko wayno diabète tension e ñabbuji goɗɗi kala ɓen kay puɗɗoto oɗo saaha mo gonden ngam haɓade ñabbuji taw ko daaɓoji walla mbiyen ñaw oɗo hen biyeteɗo coronavirus taweteɗo nder leydi Mauritanie to leydi Mauritanie keɗora joni jillu jagorɗo
kalfinaɗo hakkunde leyɗele caggal nde hoorejo leydi Mauritanie nelimo toon to Libi dañi joɗorade gardiɗo hoorejo leydi Libi oɗo saha mo gondena ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi hakkunde cehilagal leydi Mauritanie kam e leydi Libi kono ne kadi o yeehi toon to Tunisie yettini ɓattake hoorejo leydi Mauritanie hakkude makko e hoorejo leydi Tunisie ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue gurdama hakkunde leydi Mauritanie kam e Tunisie wo dañi yaade toon to Algérie ɗum ko hanki kikkiɗe o yettima toon to Abdelmadjid Tabboune ɓe dañi yewtidde ko fate banggue kerola hakkunde leydi Mauritanie kam e Libye ha tente hakkunde leydi Mauritanie kam e leydi Algérie ha tente lawol jogol ngol fewnede toon ko wona ɗum ko kanko on jagorɗo mo fonno yaade toon to Maroc kono o yahani toon dañi jaydel kewɗi ɗi leydi Maroc bindi wonde haɗimo yaade toon ene gasa taw caɗele ne ngoodi hakkunde Rabat kam e Nouakchott taw winde ɗum ko yoga e jaydeli kono noon jayde taw ko Maroc wiyetende l'opinion ɓe garti hen e yaññade caɗele kala ngolani hakkunde leydi Mauritanie kam e Maroc ha tenti ko fate banggue caɗele diplomatique wodani ɗon hay seeɗa jeeyi sababu jagorɗo mo leydi Mauritanie yettaki toon to Maroc oɗo saaha koko yaltini kuule mawɗe no fewi gam haɓade oɗo henna ñaw coronavirus diñiɗo e nder leydi Mauritanie nder leydi Mali jafoɗona nder leydi Maroc jafoɗona ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en ha joni gartuɗen koye oɗon fannu jeeyi sababu noon e wiide jayde Sahara Média jeeyi sababu jillu jagorɗo mo hakkunde leyɗele woni Ismaïla wuldu Cheikh Ahmed jillu makko toon to Libye ha toon to Algérie ha toon to Tunisie jillu makko ɗo e balɗe garoje toon to Maroc hayso tawi woni coronavirus ne toon jillu o noon ko hoorejo leydi Mauritanie yiɗi oɗo saaha mo gonɗen ko ɗeɗo leyɗele Maghreb nde mbawata wallidde Mauritanie caggal beele ne toɗɗe walla toɗɗaɗo biteɗo Sidi Wuldu Salema taw ganduɗa ko poste Afrique ko fate banggue Afrique syndicat taw ganduɗa ko fate banggue jagorɗo to fate banggue jangde towde kame witto yadugo e jamanu taw koye Afrique kono noon ko wayno Tunisie Algérie Libye ɓeɗo kala enen jiya e poste ɓe candidat ko fate banggue walande oɗon poste Union africaine ɗum woni Mauritanie yiɗi kañumne ko wallitede e oɗon poste ha joni koto Mauritanie keddoɗen jagorɗo walla mbiyen hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie woni Mouhammed Wuld Bilal subaka hande o yillima toon to jagorɗo kalfinaɗo jangde towde kame witto tonne kadi to jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli o erima toon wonande ɓen gollotoɓe gouvernement mo leydi Mauritanie ne mbawata nottade ko ɓuuri yawde yaccade ko ɓiɓɓe leydi ndi cohli siftinde on ɗiɗo dumunnaji kala ɓiɓɓe leydi ne ceppa ha tenti ɓen jangguinoɓe nder leydi ndi ceppi mbaɗi hofgo juuɗe wonko ñaagui kono noon ɗen jagorɗe ɗeɓani artude hen kono ne kadi ɓen yaruɓe to banggue safara ɓen kadi ceppino moɓodiri ko wona ɗum ko kadi ɓen donnoɓe werlaji dañino seppude ko ɗum jeeyi sababu hoore jagorɗo hande yillima yoga e nokkuji ɗen jagorɗe gam erade hoorejo leydi Mauritanie hollitino wonande ɓen gollotoɓe taw ganduɗa ko gollotoɓe laamu leydi Mauritanie nde ɓurata wawde nottade caɗele ɓiɓɓe leydi ndi de tawno ko ɓen ɓe jooɗini ɗon wona koye mabɓe so tawi a toɗɗama a nomama jagorɗo jooɗanɗa ɗon ko ɓiɗɗo leydi ndi on noon so arema ene wullitoma ko poɗɗa ko hettade mum ƴeewa famodirde e mum e wiide hoorejo jagorɗe leydi Mauritanie to Mauritanie keɗoɗen ha joni ma en garte daraniɓe fedde haɓade walla mbiyen fedde darnide haqqe innama aade garde gola wolde bula khayri woni tan wolde bula khayri caggal woni Ahmed Salema wolde bula khayri bo hubayni jafoɗon caggal nde hollira toon to waɗana won ka jiyaɗo toon ko wayno hokkirede suka debbo korɗo waɗede no comme tengeni taw kadi ganduɗa ko ɗum ene heddi e leydi ndi ɗum noon ɓe jehino ha toon ngam waɗe toon loskoji mabɓe hayso tawini ɓe keɓani ko laaɓi caggal wittoji ɗi ɓe keeɓi ɓe hollitama ɗum wodani oɗo saaha mo gonɗen to Mauritanie keɗona joni accident musɗo waɗi hanki lawol espoir taw ko PK 26 taw kadi gaɗa ko otoji ɗiɗi pelɓodiri toon waɗani mayɗo kono kam waɗi gañiɓe hewɓe no fewi sen wi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to Mali attaque kam waɗi 10h subaka segu taw koye nokku biteɗo Tumanina lawol Merena lawol Marena kam hakkude muɗum e Mafune ɗon
tigi wadi kene foto wonde capande jena kilomita ko tumamina ko don woni ko jangu ngo wadi ko ninke goto wasi en fitta num tato ngani me hena mbada maylana na wama tonto sevare non kene foto wonde yimbe yonbe ne fewi taw ko jiabe e ben jogitinobe armeji ben kadi ndani hen ndani pital men ndani hen yobede woni jetata jogitibe kadi kabirde kewde tetama hena to malik kedrena joni koye jangu wannugo ton to agel hakka ngon jangno wanno ko nyande aljuma kikide nde ha konin kobe nayo la faji mbulaji mbasi en pitali mumena ko wana dum ko subakalaw sanga 6h 15 minutes ko den tigi ben jugitibe armeji njani e mabbe e wiide kalfinado ministre mabbe kolliti e ballal lana mabbe ndiwa ka hinde helicopter ko den tigi be mbawi yoftade ben kono kam be kolliti maybe kewi to bange ben yannobe e odon kan la faji mbulaji kono be kala no foti ko wana dum ko secrétaire général woni kolado kubal fedde windere nde woni tan ha fedde windere loni holliti en metti mum no fewi kono hado do gondena hay cetal gotal e te pelle jogitide armeji tawitede nder leydi Mali hollitani taw jeytaki kam wadi ngudan jango wongo to tona wuro witengo barasura ne tawe endara bankas e hore modoma taw ko endara commune nokbitedo kani bozeni ko don jangungo wade ngodona wuro taw kadi ngada ko worbe jogitibe armeji naati ton e ngon wuro sanga 1h jamma be mbarani hay goto be nganyani hay goto kono kam sobe chamchabe lilibe tawetebe ngodon wurobe mbali tan ko signude ha weti ndari tan hay danorade yitere wotere kebani kisa danorade mbal tan ko dorade cinya weti caggalonde dabeji mabbe kewde nawa kono kadi tibaji kewdi kam ene wondi e nokkuji moftili gaweji kewdi e nduppa e wiide finobe e nder odon nokko to Mali kedana joni tonto Bamako legal bitengala bananka bogo commune 6 mo Bamako commune 6 mo Bamako finobe ton pinri ko fati bange sunare mawde ne feewi dum non ko caggalde suka debbo goto itti fittandu mum tottiti jomum woni tan warti kanko suka debbo non jeyi sababu warta demo so tawi ko gilli puydi walla ko gilli di gona puydi walla ko gilli kangadi walla ko gilli jojji walla tan ko nobo wonno kam andi bayde kam yehi caggalde o yidindiri e suka gorko goto jinnama ko no teski e kala sa mo yaltande ben katti mo yaltude kanko suka debbo be kolliti kalda mo yaha yo wayno tene kadi be jida o yalta jamma dañi tikke mawde badde en caggal o dañi boccita den o yalti o wonde suka gorko jamma no wori non caggal de o arti nene makko non hukkiti kongudi mum faade makko ala kala ko hedinimo min sa yimbodo hirma jinmi dango hannanya gorko modjo ndeke suka debbo kanyum naniran din kongudi jam ala ko heddi so wonande galle yewi ko don tigi itti fittanu mum tottiti jomuma hay so tawi woni hoddibe kam kolliti dinene hadi duwanade on bartido to kadi ko nder dedo henna gede kono hatta kam ngam jokkere endam hewbe tacci naate odon galle ngam duwanade wonandi bezude biyatana sukabe rewbe e worbe kala ne ngartirta hakkillaji men ko faate bange nobo kam e gilli e goddum kala suka debbo gorko se tawi ene yinma tan ya taw ene wawi resdema ha joni ko Mali keddotodena gartugol e politique woni landa l'URD landa Soumaïla Cissé be mbadi jonde mabbe taw ko jonde fayodinde gardegol njafulone gardogola Saliku Sanoko kan woni président par intérim gardido landa kawdo sam ngoni dum non ko ciaggala balde dum wadi ko nyande tati ndudo hen lewru dum ko ciaggal balde wonande nana e réseaux sociaux bogi karalle wonde wiyede landa l'URD o de sabe jogi ciadele mawde no fewi to en nandiral wodani e wiide biyetedo Kulibali kadi jatu samake wo holliti din kongudi ngodani odo sa be mbadi lulde mabbe ngam yurnitade landa mabbe odo sa ƴewde peje de be ƴettata kene foto wonde communaji jeego mi nder Bamako odo sa notima landa mabbe ka kono kadi mabbe daron darde tinde no fewi ngam odo sa daranade sungoji jogordi wadde hitande ujunnaji e nogase didi taw kadi ko do tan hitande fande mabe gartoy e nder kaldigal landa mabe be jeewano jogori waade to leydi Gambi jabboden ko musidde men kodnene Abouba police fawi jungo mum kene foto wonde temedere e sappo e jidi do gujjo ene hen rewbe
eyyi ko noon tigi hettiyankoɓe weltare TV mbiyen tan police mo leydi meɗen te Gambie yaadude kadi e joguiɓe ndenka e kisal leydi meɗen te Gambie de ene wayno ɓe mbawi wadde patrol ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓe pawi noon fodde 110 e jeeɗiɗo neɗɗo junggo hakkude wuuro lamorgo ngo woni Banjul e Serekunda ene wonde e Birkama woni toon to West Coast Region ɓeɗo noon yimɓe ko tawannoɓeɓe tan e nokku gollorgal ma walla tawma e nder bitik ma walla tawma e nder galle ma mbawa tigi hulɓindema walla mbawa hippadema kefta kala ko joguinoɗa ene tawa e mabɓe kadi huuɗo ɗaynoko ko e yoga e bagasuji ɗi ganduɗa kadi koko gujjono walla kadi yoga e bagasuji ɗi ganduɗa ko ɗum tigi woni koɓe kuytortono gam tan wawde e tigi rigui hulɓinde neɗɗo walla kadi e yuude ɗum e tawama hen labɓe e yoga kadi e matériel uji ɓen yimɓe 110 e jeeɗi noon ene tawa e mabɓe e rewɓe tato fodde 15 ko ɗo e wuuro lamorgo ngo pawa junggo capanɗe jeeɗiɗo e joyo ene wayno ko diwan mo Serekunda woni Kanifing Municipality Council nogas e jeeɗiɗo ko toon ko West Coast Region ene wayno ɓeɗo de oɗo waktu e ɓene e juuɗe joguiɓe ndenka e kisal ɗo e nder leydi meɗen te Gambie en tawa e mabɓe kadi ha joni wiyete ko huuɗo ɗaynoko ko e yoga e bagasuji ganduɗa kadi ko gujjonoji wadde mbiyen tan Banjul e Serekunda e Birkama oɗo waktu so ɓe lelima maɓe mbaw ɗanade saabu ɓeɗo waɗi boniyankoɓe de oɗo waktu ɓe pawama te junggo ɗo e diwan mo Banjul e Serekunda e West Coast Region ko denen Abouba ngam weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba wadde teskama jumaji yoɗo saha batti yewde fajiri caggal ɓe batti ɗanade haaɓe bendora sen giwi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée caggal balɗe seeɗa nde Alpha Condé yaltini konngudi mum jofade leydi Sénégal yinno yiide ko leydi Guinée ene huɓɓane surka caggal nde o tumimo wonde leydi Sénégal ko toon tigui yinno yuɓɓinde ko fate banggue fitinaji sumgoji bannoɗi toon to leydi Guinée ko wona ɗum ko noon kanko on Alpha Condé bino ɗin konngudi ñande jamma asende o windi ɓatake fade hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall ɗum noon yalti koye jayde leydi Guinée o holliti wonande oɗo saha oɗo ɓatake ko ɓatake cehilagal kam e jaam e jokkere hakkude leyɗel ɗiɗɗe ko fata banggue manditare leydi Sénégal leydi Guinée ne heeɓi kaldigal ɗum ko caggal balɗe seeɗa ɗe gardiɗe CEDEAO wanno jillu mum toon to leydi Guinée taw ko jillu faggudu kam e jokkodiral ɓen cerane haalde ha tentengol ɗo keerol guddegol ɓoyata wona hitande taw utuno ɗum ko Alpha Condé hannode ɓiɓɓe leydi Guinée naɓe wotode ɗon to leydi Guinée kam e ɓiɓɓe Guinée naɓe finoɓe Sénégal kala hadde ɗumen wodde sen giwi to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire mahama toon nokku taw ganduɗa ko nokku moftirɗe ɓen wayeɓe ɓe ngala jinnaɓe ngala jinnaɓe ngala ɗo goni taw kadi ko fedde wiyetede Khalidou taw wiyete fedde wiyetede Khalid ibn Walid taw ko fedde wiyetede fedde Ramadan e gardugol Mariama Bosso gardugol biyeteɗo Mariama Bosso ɓe kolliti Mariama Bosso jafoɗon ɓe kolliti kamɓe fedde nde e ballodiral fedde Khalid ibn Walid ɓe mahi toon to legal abobo kene foto wonde nder mum waɗa e oɗon galle ko capanɗe jeeɗiɗi million taw kadi ganduɗa on orphelina ko orphelina julɓe taw kadi moftere en ko sukaɓe julɓe kene foto wonde temedere cukalel ene wawa moftere en taw kadi ko moftal payidingal no fewi taw ko toon walat ɗon hoɗat ɗon ñamata ɗon yarata ɗon janggata ɗon waɗata gurdam mum kala taw koye ballal onge goto fedde Ramadan hitande ujunnaje ɗe jeenayyi ɓe mahino taw kadi ganduɗa ko orphelina goto mo 150 sukane wawa nadde hen oɗo saaha mo gonɗen kene foto wonde 150 suka ene tawe e nder oɗon nokku kene wona capanɗe jeeɗiɗo e jeetato ko suka gorko capanɗe joyi e joyi ko cukalel dewel nogas e joyi ɓen ko veuve taw ganduɗa ko ɓen mayiraɓe worɓe men ngalaɗo koɗi ɓen ne tawe e nder oɗon nokku to Burkina Faso ko huɓere wotere nde R+1 ko nden tigui derguiti toon to Wagadugu to legal bonheur ke yoɓima pittali yimɓe ɗiɗo sanga 7h subaka ko wona ɗum ko laamu ngu oɗo sa arti e miccat ɗeɗo gueɗe baɗoje e kala saha siftinde on hakkude leydi Côte d'Ivoire ha fayno Burkina oɗo sa kuɓeji ne kewi derguitade toon to Niger attaque musto waɗi hanki kikiɗe dimanche hanki kikiɗe taw kadi ko toon to kerol hakkude Niger kam e Nigéria ɓen joguitiɓe Boko Haram ɓe gari koye
pikkoba otoji nogas ɗi hinde pikkoba ko ɗon tigi ɓe naati e nder oɗon diwan ɓe joɓima pittali koninkoɓe nayo ɓe gañi hen kono e ballal ndiwaw ka koninkoɓe leydi Niger ɓe mbawi tigi bommude ɓen jeeyaɓe Boko Haram haɓe joɓi pittali yonɓe no fewi ɓe kefti kaɓirɗe jonde no fewi ɗum ko balɗe seeɗa tan caggal nde lamɗo keso joƴƴina e lefol laamu ton to Niger to Libéria gila tan jeetati lewru décembre hitande mande ɗo nde ɓe mbanno simgoji ko fate banggue membitele référendum toɓɓe jeetati wayleteɗe e nder tunorgal leydi ndi résultat o yalti koye ɗeɗo hen balɗe ala ko gasi haydara ñande aljuma nde ko nen tigui résultat o yalti ha ɗo ala ko gasi haydara dara toɓɓe jeetati ɗe kala ala hen toɓɓere jaɓade tene kadi président o yinno ko wiye eyyi kono kamɓe kala ɓe mbi ko ala ɗen toɓɓe jeetati noon ko toɓɓe ɗi tan cuɓortani hen toɓɓere hen wotere ko artirde duuɓi ɗi président wona tawi laamu taw ko manda mum gadiɗo manda mum woni ko duuɓi jeegom artire e duuɓi joyyi population wi ko jaɓani yo heddo e duuɓi jeegom ko heddi ko sénateur uji ɗi manda mabɓe ko duuɓi jeenayyi artire e duuɓi jeeɗiɗi population wi jaɓani e toɓɓe keddiɗe kala ko noon wayto Ghana haute commissaire taw ganduɗa ko australien bannoɗo jillu mum toon to Ghana gam yinnode suuɗ sarɗeji nde leydi Ghana nde wawata oɗo saaha nanude kuulal wonande gorkati ne mbawi resodire debati ndesodira kono ne kadi ko wayno lispi en kami en kala mbawa teskede leydi ndi on gardiɗo suuɗ sarɗeji nde leydi Ghana holliti ɗum yadani e culture amen e pinal amen min jaɓata ɗum hande min jaɓata ɗum janggo way tan kono min gadda e moon polygame nawligo mbiyeteɗo jaɓa walla on jaɓata oɗo saaha mo gonɗen ko caɗele teskade kala koɓe gadde Afrique ɓe mbawna Afrique naɓe yo jaab mbete Afrique naɓe kamɓe en wonko mbawi wawdeɓe ɓe jaab walla ala ko ɗum woni haala kanko on gardiɗo suudu sarɗiyeji ndu leydi Ghana to RCA Centrafrique biyeteɗo Sidiki Abbas kam woni gardinoɗo rebelle mo 3R rebelle taw kadi kanko woni jaltuɗo aduna ɗum noon koye fiyande wannode novembre hitande ujunaje ɗe nogas hitande mande ɗo nde kono noon hollino ɗum ko on jiyena ɓen kollirno wonde o maayi caggal nde o gañi e ndeɗon fiyande yoga e situji e pelle goɗɗe kollirino kono fedde makko nde hollirano ko joni fedde makko holliri wonde o yalti aduna roi Mohammed VI windi ɓattake gondigal e kaldigal e cehilagal to roi Abdallah mo Jordani yadani e nder guidde laamu oɗon to Tchad taw ko fade banggue sumgoji meeting mawɗo ponnoɗo waɗi toon taw waɗano ɗon ko biyeteɗo Salih Keba Zeba haɗama wadde meeting mum toon ɗo jamena ɗum noon meeting o gam teskede won ɓatake mawɗo somino nder wiide mbaɗe boycott hay goto woto wotoya ñande 12 nduɗo hen lewru ndo gonɗen Bangladesh ko fate banggue confinement total arti e nder leydi ndi ɗum noon ko hande fuɗɗoto yontere gam teskede oɗo saaha mo gonɗen ñaw biteɗo coronavirus ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi ndi kala toon to Bangladesh keddoren ha joni pelɓodiral batoji ɗiɗi hanki jeeyi sababu kene fotta wonde nogas e jeegomo neɗɗo wasi hen fittande muɗum toon to Jérusalem walla mbiyen toon to Palestine to Ramallah taw ganduɗa ko gardiɗo woni Mahmoud Abbas ƴetti laana mum ndiwawa hande yaɓani toon to Allemagne gam safroyade Mahmoud Abbas jafuɗen hande ƴetti laana mum ndi wawa subaka hande o gam oɗo saaha safroyade jarowo e duuɓi capanɗe jarowo e duuɓi jafuɗon jarowo e duuɓi capanɗe jeetati e jeegom hande fayi toon to Allemagne gam safroyade sen giwi toon to sen giwi toon to Palestine toon to Turquie ken wona temedere e tato officier yaaɓe foftorde mumen heeɓe ara terete mumen ko ɓe nanga caggal nde ɓe ñiŋi wonande projet Erdogan mo yinno wadde gam mahde canal gotal toon to Istanbul beele kadi wawde newnude ya ngara e haɓade kala ken wiye fraude ɓen ne tawi e juuɗe dadiɓe to Jordani roi Abdallah oɗo saaha fiɓi kaldigal hakkude mum e presse Hamza jinnoɗo derguidde laamu makko ha ganduɗa oɗo saaha mo gonen yimɓe hewɓe kolliti hen mette mumen no fewi kanko presse Hamza noon o holliti o meeɗa wiide noon kono kam hewɓe naggama oɗo saaha mo gonɗen kono kadi roi o yiiɗi ko kaldigal hakkude ɓesguji mabɓe nde mbawatta woode ɗum ko caggal nde presse roi Abdallah itti kala kene wiye presse héritier e Hamza watti ɗum e ɗiyuma musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandene kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo men guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi
Sar nyalawma jango so jomiraɗo hoddiri ko musidɗo men haali Abouba siftin jon kabruji men ɗem ngala pular mbasono yehbare ma aro e moɗon inchallah caggal hedde futuro walla ni ɗon ha hedde gueƴe ma kabruji men jippoyo gam faɗede yajede no fewi to koye ballal musidɗo meɗen haali Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogami jogomon